no no mari sabu nyande nyidi no mo digi ko kaseti fami ay on so nyiti di joni wannan tuwata min woni ala hakki hilan jento fetudo ay on nodi do hakki duda lega atuno makile monde da fi no safala walla safala atuno sala no moyo ata walla tawa min on masuti da bala mi handa ma hunde on min ala ngalande tayira ni te min andi ko mi fala burma afami kera sikude manda ko ituma ka village moto hunne ngitilande mi andi ko fala ta burma na aha e ba fi ay ben ma hida lu wala to yo walla la fi Allah ita goje itala no so ni la fokiti yaldu sa si wanni mai tiko ya welta ki ha mai ande orma kala sikude ko mi jatta do golloma min ko mi jatta do nder sundu kala ko tuuni ko mi ittu sida wela ma dun hida tuuni dun ko an andi ton min mi sikude c'est bon habi jon c'est bon jon ko da jabade oh non ko pato jajama ndo awatani mone ina ndo mimi do lubi no gasa no aro ya nyande go hare mi luba parce que min ko mboni mi da fude anno aduna e yadude pije dudude e njadude e yadude kaleji aduna do an ko fi nugol ko yumugol ma dum hoto mi hondo ala weccere mi no saw ki kala mi an dayran joni dara sipre ko mi wolle taw sipre ko mi wolle ta en ko dalam ando min ko sida fala walla lol ko da walunde c'est bon est-ce que comme yi wondo ando ma min se ko tere do hayona min na fi mi ko jaja ma de mi shokka jude do di wondi di ngasa fijiri do ngasa ko sabu ma der ga fokku labanta mo be anda ko hon jokka der ga tara ne la yandi fi Allah mi do lubi no ngasa pete min no tangi no ya Ba furu da mi dare na to so ko na e furu. No. nini ta go fita ina to so ko ya la ya ko fita bai na fina na mun da wato no ya la ya bai ran na fande o ko le su ko juko da wo kita su ya dangan dere ron kerne ko ya ndiron kerene mu ko nesmina uno façon go ton min ne dabban tukaro mi alle les ko kuzina o jana lambudi no mi yara ko hospital no mi wata ya de ton mi ya mo siraka ala ona ron ko tuda wanda mai da ala nyamu be hunde ne nan to ko na nyamu de be sera ala bangar ya bongo feu urisa man mala wani na nyamu de seda no mona fui no na sel ko ton sikku na ko taw ko o insignamete ko ton sikku na nam ne nan to soko fus wada mbe da wide da senta na sel sa senta no wanda mano ya hanu ko na uno be ben fo ko sudu wala ta na wona dem ko ya fam ndi dunia ka yo boba ni na tete asella watu sa asella ko de sel mo nyamu de ka ono ene sel benjo ne membe nyama bijoni ko ngaja ne ndi go wonira owe wananga yana di site osella mo ni na to soko ay ko la butani jo dan kali fa ko ngoro tugo ko ya min ko den den taro sa tayi ni ali ni basira ta tawila yote ya fa mi ali tan kama ko hore ya ndi ko ne ya ko nandi o wala hakile joni ba ko son ko mo be son atake mi be apeto atake mi mo woti ko mi halan ton on fami joni ko fo ni ka kan der galle ka joni o e patron ani Bila jonela ni bila jonela ni pe quando quando la sulle do ayo voilà donc le patron de nyande ba bila ay ni de bila te ngu kadala no ene do anjo ko do no joko do ila nyonya mo hundu kwa mafala wolde da ko no joko do yo jona no di cuisine ni no mi def si mi def ma na mtewa fuku no di watan mi ngene bi ya ko ko do woni ko do woni no ne la to so ko mi na fufu na si juti la bai Modia no wodi ko mi faamaali ka nder galle do kuzina ko reedujo on don kadi mi ala faamude mo hayfus
kono si juuti laaɓay no wona woniri wo no gasa mi waaway faamude on tuma si Allah jaɓi joni so tawi an arɗo defugol a naati e hoorema e suutugol maafeeji joni ara mi annda ɗum ɗon joni a arɗo defugol simple a naati waɗugol ɗum ɗon kadi on kadi accu ɗum fi Allah abbo pijugol yanon ay ko wirta mi plasnat mi Allah ko wirta yanon tego ɗum ɗon kadi dekkuɗa ha joni o eno falla wona e ñoƴƴidemo hunduko joni Allah wo ko yawre ko woni feƴƴude konka suudu ɗo aga wowli ka ko an woni feƴƴude nder nami woni feƴƴude non kono piiji boy a yi lolle o waɗi ɗo koko waɗi probléme fof o yeehi so yeehi noon no daarinmi ko men neni goto ka ko men baba na on nene goto na on baba goto na on mariam min ta yiwlam fandi na yawtolan nani jentolan depuis wonduɗen ɗo jentolan tu la fermes quand je parle biroma en no seeni nini ɓe ɗo miɗa haala wi si piiji feƴƴi ka galle ɗo ko ala famude Allah ya faamu Allah ta faamu c'est pas mon problème c'est pas mes oignons ɗa ñamude iɗa walade ɗa ñamude kadi ko faalaɗa ɗa walade ko faala et après si ala famude tant mieux pour toi tant pis pour toi min ko mapininmi hande si tawi goɗɗo no ƴiwma ma ɗo waɗi eyo ko an woni uddutude hunduko ma hande wi'anmi to utaranga aɗa jokki ha fama ko woni feƴƴude ko ɗum woni feƴƴude mi haali wattanan feetu faami mila na ɗum milan haalde ɗa sonkude naale sonko darni en acci mi jentima ha gayna ka a jentima awa mariam accu tawi sonku kanene ma woni ɗo fewndo nan wango woni watte non balde billahi fa woni watte sonko ta sonkinam biro ma no ɗo nini mi haala ɗo fu sonko awa jentolan min mi ala wulda e fuyi nani nandi ko yawde awa piiji wonde feƴƴude ɗin a darana e hoore ma toon ko ɗum ɗon na jokki daarugol ngol na jokki ɗum ɗo noon mi jokkay han ɗum ɗo laaɓa ha ko kon feƴƴude nder ɗo mi jokkay ɗum ɗo han laaɓanala o faatiya si Allah jaɓi ɓa noon goɗɗo susta haalde ɗum ɗo ko yawre ni ko woni ko feƴƴude ko nder suudu an kay to mi susta haalde uttute hondu kanko awa sarti ɗum ɗo noon laaɓay fof sinande sarti ala haalde fof yiide Kami uti. Udah tuh. Udah anda tak kumbu. Udah. Monsieur Baldi, daga, si daga cuminata, fialla. Monsieur Baldi, fiol. Ella yang goto no sa arte. Andi talang, andalang. Andalang. Andalang, nami butike jondoga. Midandi ko kam bitike jon. Oh, cuno minata baya andi. Ya la accude fus. Kala sukule mbuda men ko jettuda kono. Jettuda mbuda men di. Ukkuda men do ukkungala yire. Ne kala sikude men andi talma ɗi mbudi go a jonnita men di. Aha. Min ɗi mbuuɗi ko ɗo mi wiññini ha mi heɓi ɗi mbuuɗi monsieur Balde ma konde ɗum ala ga son faala ote kono ɗi mbuuɗi mi ha landino on ka wata yaɓande na ɓay o yeehi mi landino siko transfert ma siko dépôt min ɗo min mi ceka hande kadi fus e si o waɗi transfert si o noddiriɗi moi je m'en fous de ça parce que onon ɗo añi honto no ɗimmoje ma mo yahata woni ita landolan fima ko konni landan eni ko honnum taw adduma ko amen ga
ko gere gardir ma ka ko honno tamema fi Allah ko honno walla mi hida be so tal bareru walla tamana ate mina ta goy parce que na anjeydo ami sida feti min kaka boutique ma to walla ta anjeydo ko monsieur baldi ko mi woni responsable kala ka dambugal do honto do uli ta on boni golle ma ga grand fetti hota fetti hota ay mara ka ba fal walla mi hida mi me man bawa me man awa me man tundara na ande hapti na ta ko safala ta noddu na ta joni a ci poju ma kun to dari gay ko law muri ko be je jonni men ko fop jettuda na ta joni ndar mone famme rara la dem yaru ya ray mi de ko ance mi cekato ande or man na suudu lak mi ko no façon himbe ni ani wonon kamonto a jogi bitiki goɗɗo anda ko bitiki ko honno yandi ko almetu tu yeyata nder to e feƴƴu yandi mi awa artiti ka ɓiɗɗo bemma awa ko ɓay koye komin tu wonɗo yaani si lollano ɗon an no feƴƴino ɗo hande hoore ma minotike Ismaila na kango minuti ya notola minotike yande no gonno mi fala bayni ari anda de so ngala aduro tala woni joni oyi ena wonde be wadde lanni billahi oy tila ko mon si woni on tilio aduro tala woni ya fe joni ya fe o mi andude joni stayana tin dum do joni hollo ko la wasere ne kade ko mi andu non kadi sele hegide siga din fuji yande ko mi noddirma do yanda bay tummi ari wona kedi mi fala mi accata mi fala yaade mi fala na mi wi bay tummi ari mi fala accu ko ma mi fala yaado dum mi fala ona ngom enen dido hey dum mi fala on epi no ko gasa ta hey pellet fion ya fionu ona ndo wala itude ni ko mfeundi do siko tele no wodi siko nyamete no wodi siko clean ubinai fop moto nini ake fi Allah nene Ismaila o fi antole dum do no jodi mado ne na fi dum don me dum don taba fu digala lil tande dum e dum no ga no tawawa no tawala hebu te yomba mi ari mi accatam nene fokki tadi teddungal le bay tum mi ari ko dum mi ari nen hikana yeso nan mi ala ay mungoy sta nga wulda kala mengo mi wulda mama mi wulda ka onde ko dulle mi fala min dum non mi wulda ka on ko dum mi fala ke yeso mi woton bonanande jaja wi o wallele mebe studio ono ngido willa ko mi wotu fuuta mi watta fuuta ike yeso nan ko doti no hebude iPhone 16 e studio ha Ismaila ko do wonda lan jabade ko do wonda la jabade wonda mi mi ko yeso nene mi jabaki on men ya ko nan ko dulle fala da ko don kadi holluda nene no mi fewta ta kadi nini ko fewndi do ko mi fija onon kadi to yona ko fija to ko fuuta yoni minani so jaaja ma yewti kikide no wodi ko mi yewto mo sella yewte min don fo kidanan awa ella wo ala wi dum minani ko pay kon ala ngel stay o men minanta be ka de problem makko ko wowi ko wujju ko arena ko yettude Allah kono ɓaymi de angdi o yaari wo ko kanko problem kono hajaaji makko yewte jon mi lamdo Ay cousin. Dayo di la medio kay dayo di la data si. Okay. Ala ko seriya lo chicken me pero on stile comando o ya. Ito yota. Nan tabal do hande no tum. Amo la.
Kongo kaina Kachimini rai. Nasa rai. Okay, lala. Ante na nanto soko. Iya bewali. Okuluar mundo. Bewali. Iya de beati. Bewali. Ah, okay. Musin ka wonne do nini. Ne biram noga. Modi am noga. Gollo won noga. Ene di dum enga. Mi hala nima. A jokkondi do e go ya hala na. A jaban lang hala mi fiu. Ko la. Kami won do le nini ila ande ko pellete ka jokkondi rego. Ayi etano won mo won da on e mun nini. Sinene andi dum do. Are mo ya antiki andi dum. Minadi juuɗe koye yewtinima doy entre ami fiya haalana réellement ko honɗum wonduɗa e mum ko gorko hombo jatodiɗa e mum ɗo depuis arɗa ɓayinnata ardu e ɗum ɗo fewdo arɗa nani wawduɗa hi nenele si yi ɗum ɗo ɓe ande an tigiriɗa ande naafi kala nini ɓe alaari markude ɗum fi mais min lan ande lan dutuma nini ɓana yoɓe film mi hoolaki man mais non mi haalante hunde wote ɗum ɗo o enquête ɗo mi tefay mo hammi anda ko ange gorko bo jokkodi gorko hombo waɗuma ɗum ɗo o état mo wonɗa ɗo ɗum ɗo mi on mari komi haalnama an tigi ɗandi modi am no ɗo ɗum ɗo nini mi wawi bonnude fo e yiyamo Are bak fano bonu. o way modi am andi in hin o état mo wonɗa ɗo par ce que min la andi réellement nini haɓola habbami seeɗa ko min fuɗɗi ko wonɗa ɗo nini lan andi ka reedu ɗum ɗo ko jaɓuɗa ma non ka jaɓuɗo mais mi haalay tum yornami ko a reedujo ɗum ɗon le la andi si modi am andi ɗum ɗo Accino mi jabana. ko ma allah ronka laaraɗa Goɗɗo si reedi na ɓiɗɗo heɓata. ko ɓiɗɗo heɓata A walanmi. Sai mi reedi ko ɓiɓɓe woni yaw mi heɓa ɓe woni. Ɗum na ellano. Abbi ndisa akkirni a dukkike ka haala reedi. Mi jokkoto. Ka haala kere si modi ma andi na reedi. mi jokkoto par ce que ɗum ɗo ko kan ɗo heɓuma mi jokkoto kawsi Ole mi heɓata ɓiɗɗo. Kere modi ma si andi no ko probléme. Kere modi ma ko hombo. Yo andu no ko ɓe ngan ka ko bappan ka ko kawan. Mimi ke ka ɗum goy. Mi o bobo ɗo sai tungu mi reedude. Mi heɓay mo ɓalla waɗi ko bobo. Ay tum ɓiɓɓe na yam mimi giiɗoto. Ay non yiɗande ñamin nayi gotum. Senu kan haala non fi Allah reedi. Nande are na nini juɓɓen fop a faami ko ɓe helloto hande koye ɓe heɓo ɓiɗɗo na do fi jaw ida nangue al go ɓiɗɗo ɗo ɓay tun Allah waɗi siko ɗo mi hokki bobo a faami sey ko ma juroma mi reedi bobo mi heɓay o ɗon inu hin o heɓaka ka nde suudu a faami donc si je comprends bien ka reedujo ne usini chéri o ɓiɗɗo ɗo ko ɗo mi heɓata o ɓiɗɗo ɗo kan non andi ko ɗum waɗi ida te jamnude tout tension ma min mi ala ƴawnude tan selu haala a faami ka oɗo min e heɓaka ka nde ko suudu ɗo heɓata sa o faami. laɓino siide Andi ko mi diri won- o joni yeɓolita ani komi on dirisude ɗo ani komi on nan haali haali depuis quand depuis min ko min jalika depuis min andi ko no waɗi fi Allah seli yalla ko ta ƴewɗan tension on ɗo nan mi ha nden awa ƴawni no de akkirini min goyna en goto min komi debbo jiiɗo tan an noon jiiɗa ɗon jamba woni duuɓi gel a jiiɗani mi sikka ka dewgal mi jiiraki ɗo allah mi yani nani ɗo goɗɗo ni min fattuɗo habbo fattude heɓaka ka galle ɗo a faami ka par ce que mi andi ko ko wonɗa ɗumannade ɗo a hebde woni heɓtayide a andi baba bo mawa andi kona fo gandatamo a bon awa ɗimnu ni min kadi film kaka fen amin ko min andi ko feƴƴata ko nder ɗo konno ganduɗa fusaranta sina jawgol ya pimbi ya golla arsaki konno ganduɗa e jakkogol woni ma bokka konno woni ɗum e jafantam ɗo fo ko andanki mimi anda ɓala waɗi kono yindirini no faali mota mimi keɓataɗum yaari goɗɗo no soñgalan fiya on baba ɓiɗɗan on ɗo gandatamo andi o kono satti kadi mi yeɓi jertotama andi kono waɗi kusin hammaya ko tan anditana on ɗum ɗon fani minuma hammaya ɗeɗa nde suudu ɗo ka nde suudu an ɗo inu hin mi landutuma ɗum ɗo milamama metta ara mi wirtoto yeeso ɓe yummiraɓe ɓe cuisine ko wolni lanko ɓingon falama soupçonnude mo honɗum mi wawata wadde fiyomi débarration
e ndu reedu